ay bandiraɓe, on calminama goto fo inde mum yettode mum. Min nani kabaru OMVS haali o, kabaru OMVS haali o, woto neɗɗo yeddum gari wona fenande. Koɓe mbi maayo ngo ko naari hayɓe maitrise jeere hen woodi. Siɓe mbi ko ɗo e janggol ɓawa janggo ndiyam mawɗam jori yantude maayo ha adda puusam. Donc ɗum noon noon to kalten ɗo wonani ha ɓawa wonani ha janggol ha ɓawa jongo, par ce que tomin gonɗo joni to pilmami ɗo ɗo ko projet demɓundu. Projet kam aɗani heewi waɗede ko dow wata e nder ndiyam. Donc noon maayo ngo to ngu wonɗo bangue sitiane ɗo tuɓe sa juste ɗo wawi ni tuɓi sabo ha faare ɗo ndiyam ɗam noon ɗon ndiyam ɗam noon bangue maayo fusi kam ha naare hen ɗamgal naare projet demɓundu en woni o dartan ɗo. On jii projet o gallol projet ngol ɗum ɗo ko maayo ngo on jii. Ɗum ɗo kam on jii maayo ngo wayni ala jeddi. Donc ndiyam ɗam ari ha projet demɓundu ko ndiyam ɗam woni ɗo. Ndiyam ɗam kam naare wayri wade ndani. On jii ko pilmami ɗo naare nde ɗo haaɗi, mais nduɗo suɓundu noon yuuli projet demɓundu ɗo hen ndiyam ɗam pour l' instant nene juste hakkude grillage o hen hunde seeɗa kam naare projet he. Hen hunde seeɗa ndiyam he woni ko projet, ɗum woni ko jofram ɗo. Hen hunde seeɗa koye projet hen woni. Ɗum ɗo ko maayo ngo firti, ko maayo ngo oga bangue ƴeri ha heftima ngoore ɗe fore projet demɓundu nde juste hen ɗamgal ndi naare nder projet demɓundu ko ɗon naare nde yarat taw bandiraɓe goofo.